fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo njeslaare jeeɗiɗi silto hitande ujunaje nogasi ɗiɗi ɓataake men ko faate dewle kala ñande alarba eɗen kewi nadde e nder galleji men natine dewle men ha moƴƴinen nde tawno kala ko haaletake fewata dañantake peeje ɓayde guurɗen ko dewle alay sago kaalen dewle men hade men yettade ɓatakuji men dewle ma en jaaha toon to leydi Mauritanie taw yen toon ceerno Boubacara Gaye gooto mantiniɗo e nder dingiral mon weltare ɓiɓɓe fulɓe gooto gondaɗo gila jewte men nde gonno faandu almudo to Viber ha to imo gila WhatsApp arano ha laddi WhatsApp amin gonde dingiral weltare ɓiɓɓe fulɓe ha yetteɗo ñalawma hande kanko on ceerno Boubacara Gaye almudo ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye sen mbi ceerno Hamdou Rabbi noon enen kala eɗen gandi hay goto namdota ko hol gonɗo ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye hol gonnoɗo ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye eɗen gandi ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye gorkomo Madina Ndiaye komo Allah lubruno gandal jabani duwaw kala ko waɗanma Allah jaboto ɗum Allah rokkino ɗum ceerno Hamdou on ceerno Hamdou noon Allah rokki ceerno Boubacara Gaye wonde almudo ceerno Hamdou Rabbi kono kadi Allah rokkimo ceerno Hamdou Rabbi yiddemo kankone kadi o yiɗi ceerno ha tenti kanko ceerno Boubacara Gaye aɓe jogui dental kanko yiɗɓe yaadiɓe sehilaɓe wurdiɓe ngal dental ɓe mbiyata ɗum ko Ansaruddin walloɓe diine ɗum woni waliyaɓe heedanɓe Allah ene mballa diine ɓen worɓe e rewɓe dariɓe dadiɓe ɓe mbi ñande 25 nduɗo henna lewru ndu gonɗen septembre to Nouakchott to ala case aɓe mbaɗa takkusana ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye daw ko haani ɗum noon Mauritanie naɓe Sénégal naɓe Mali naɓe Gambie naɓe Guinée naɓe diaspora woto mo heddi moni kala yo ar nde tawno eɗen gandi ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye so innirama takkusana ɓuure mum haalte gole wole mum haale diine haale annabi o sallllahu alayhi wa sallam haale ko hunde mawde musidɓe tedduɓe ɗum noon Mauritanie min de mi meeɗa noon takkusana ceerno Hamdou Rabbi so wona ɗo ɗum noon wotomo luuta wonata ko takkusana belɗo wonata kadi ko takkusana gandal nde tawno ma on gandu hooli oɗo henna gonnoɗo ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye ma en gandu kadi golwole goɗɗe e goɗɗe ɗum noon ceerno Boubacara Gaye kala kam jiɗɗo yiide Sar Abdullaahi Saar boɗomi ala case mo Nouakchott jooɗi musidɓe tedduɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe
eɗen gandi kala alarba eɗen kewi haalde dewle tinnoɗen duusen dewle ɗe mawɓe hellifaɓe yontaɓe ƴoƴɓe finɓe finanɓe aduna anduɓe social anduɓe yonta tinnoɗe duuse dewle sukaɓe jaɓe mawɓe ɓe duusa onon tan on mbawa yah dewle sukaɓe tan mbawa yaade en desodiri en jeehi en luwoyi appartement en payi Nouakchott walla en payi Dakar walla en payi Bamako walla en payi Banjul walla en payi Conakry walla en payi Bissau walla en payi banggue goɗɗo walla en payi diaspora caggal leydi en jeehi toon to leyɗele goɗɗe ɗe alay saago noon musidɓe tedduɓe gartene koye men ha enen kala mbawen yitade koye meɗen ganden dewle sukaɓe ko mawɓe jogoto ɗum kono kadi mawɓe ɓe alay saago mbayen enenne no mawɓe hanki ɓe mbano ni haaloɓe goonga gonen haaloɓe goonga mbasen nadde e dewle ɗe natirde hen bonande walla jingol walla naafigagu gonen hen suusɓe nde tawno dewgal kada kala haali hen ko rewi Allah jokki endam saabu dewgal ala cakar sa bonni dewgal jangal ene wayno a wari pittali ponnoɗi ardengal dewgal kala kada haalay dewgal jangal haal hen ko rewi Allah jokki en ɗam kala kada haalay dewgal jannal ya taw so julɓe jooɗima aɗa wawi reftude ko kalɗa ko sa felliti noddude debbo o aɗa haalan ɗum dewgal mum ya taw so tawi a joodima yimɓe aɗa suusi reftude ko kalɗa ko taw ko noon woori sa jooɗodima e gorko o aɗa yewtida e makko ko kalantamo e joom suudu makko ko ya taw so yimɓe jooɗima aɗa wawi haaltandemo ɗum ɗum woni nunɗal neɗɗo so yettima ɗon omo wawi wonde cuɓaɗo nunɗuɗo dokkowo conseil yimɓe faade dewle sukaɓe resodirɓe ƴeewe e nder guure mon ƴeewone galleji mon ƴeewone sehilaɓe jinnaɓe mon ƴeewone musidɓe wuuro ngo nunɗuɗo cuusɗo pewɗo baajotoɗo dokkowo orientation ngaji moƴƴi ɓattoɗon mo e kala saa o watta mon e laawol aduna one muusi gurdam ha tenti noon gurdam dewle ɗe wawi tan ko muñal e waaju e orientation ngaji moƴƴi an debbo o daña neɗɗo pewɗo moƴƴo moƴƴinanma laawol maɗa faade dewgal maɗa an gorko o daña musidɗo walla jinnaɗo walla neɗɗo moƴƴo pewɗo nunɗuɗo cuusɗo jiɗanɗoma jaam jiɗanɗoma moƴƴere rokkuma orientation ngaji moƴƴi faade dewgal maɗa ɓeɗo henna gueɗe so en dañataɗe ko pelɓodiri ñande kala saabu hande o génération o ɓe cikkata dewgal foti tan ko welde ɓe cikkata dewgal foti tan ko welde ayno ɓe ƴamodirta ni ɓe gonay fotade ɓe belna ɓe mbaɗa musique aɓe gama ɓe ñanto ɓe pentira ɓalli mabɓe ni so jomum ari e dewgal ngal tawi galle gorko ne faaɗi walla gorko natti yidde wonde ɗon ɓe payi banggue goɗɗo ɓe luwoyi appartement mabɓe gorko ne dawane jofta e makko pour mabɓe kamɓe ko yo dewgal ngal weltan ha maya wawa won Allah tagani ko weeli e aduna ha mayde woodi tan ko hande wela janggo metto hande ñamen tew janggo jaren gosi hande jaren gosi janggo ñamen haako ɓaawo janggo ko ni ñande wonde mbalden ni ko ni aduna o wayi ñande metti fof noon miccoɗen nde weeli nde so weeli ha weeli kadi miijoɗen ma mettu kono kadi keɓonoɗen ko metti ko so ari wonday communication jogori welde dewgal tan ko communication hakkude debbo e gorko gorko kala kaɗa waɗa haalan joom suudu ma
joom suudu kala kaɗa waɗa haalan joom galle ma. Suuɗo so woni e dewgal ha sikke naate ngal dewgal danmaggal gasi. Aɓe no gondi, aɓe ñamda, aɓe jarta, aɓe leldo, kono hoolare gasi. Addata ɗum ko suuɗo e sikke. Suuɗo so heewe dewgal, so ɓooyi addata e dewgal ngal ko sikke cikkami mi sikkuma. Sikke noon so heewe dewgal danmagal gasi, sabu sa sikkitima mbete mi juuli walla mi juulani, sari wima ko ya juul. Sa sikkitima mbete mboɗo jogii sallige walla mi ala, sari wima ko salligino. Sa sikkitima mbete min mi lootinoma janaba walla ala, sari wima ko ya looto janaba. Allah wi ko goppe sikke ko bakkat. Inna ba'da zanna ismu. Sikkiji kewɗi ko bakkat. Cikka kam tuuma kam ko bakkat. Allah wiyani sikke ko fenande, o wima ko bakkat. Neɗɗo kala ko sikki omo heewi gonɗinde ɗum ha jibinanamo hen bakkat. O bakkodina hen walla o haalani hen goɗɗo ha jibina hen fenande, wonta bakkat. Ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe musidɓe tedduɓe jarɗe rentade dewgal. Addata sikki sakka e dewgal noon, musidɓe tedduɓe ko mbimi ko suuɗo kewɗo. An debbo cuuɗa joom galle ma, wonka yiɗa o tinanma. Annene gorko cuuɗa joom suudu maɗa, ɗo mbawodirno ɗon, ɗo nandirno ɗon, ɗo jiɗodirno ɗon, ha ɓooya ñawande tokosere ara hakkude mon. Mbason safrude nden ñawande dow goonga, e dow nandiral, e dow hoolare. Ɗaccon nden ñawande, on cafrani nde ñawande wonde ara tawa ɗum safraka, ñawande wonde ara tawa ɗum safraka, o gañoɗa, wonta blessure bonɗo. Hankkadi ni ɓerɗe mon ñawa. Ɓernde noon so ñawi, eɗen gandi ko Allah haalno e ɓernde ñawde to suratul Baqara. Ɓen ɓe ɓerɗe men ñawno, Allah ɓeydi ñaw e nder ɓerɗe mabɓe. Aɗiya goonga a wawa, aɗiya goonga, kono goonga o wontata e ma kadi ko goɗɗum. A wawa yiide goonga, a wawa nan goonga nana yeeso ma, kono a yiyata par ce que ɓernde nde ko ñawde. Ɗon noon so tawi gurdam men e dewle men ngari ha jettima ɗon, ceerigu ɓuuri. Allah yiɗa ko ñawi noon jibinta ko moƴƴi. Lamlamol ñawgol jibini fata to ñawko ñawat tan. Ɗum noon ƴeewete ko ñawo safre beele jibina ko selli. Musidɓe tedduɓe, alay sago dewle ɗe ɗe gona e communication. Kaldigal hakkude debbo e gorko ne moƴƴi. An debbo kalɗo ɗe yaha wayno joom galle ma, kalɗo ɗe yaha wayno. Ene jogii hande woni rewɓe kamɓe laami koye maɓɓe, so inde ne waɗa gorko tinata. Jiya joni koɗɗen ko Nouakchott, walla koɗɗen ko Dakar, walla koɗɗen ko Bamako, walla koɗɗen ko Conakry, walla koɗɗen ko Banjul. Ka dame d'affaire, ka baɗo affaire uji maɗa, ka femme d'affaire, aɗa waɗa business uji maɗa, wonko dañata. Gorko o ne waɗa business uji mum, wonko dañata. A wawi sodande hoorema woni gueɗe, walla won jettima won nokku hankadi ni aɗa mbi oɗo gorko somo ɗo e so ala ɗo fof ka guurowo, ka gowɗo wuurde, wonno gowɗa wuurdude ka guurowo tan. Jawoɗa gorko o ha natta waynademo, walla natta wadde respect konngol makko. Ɗum ne woodi. So mayiɗo maayi wuuro mon walla diwan mon, ka jahowo. Wayni waynaki ala komi jahowo, ka bakkiɗo sagma to paami ko jenaysi, mboɗomi Fuuta, mboɗomi banggue goɗɗo, mi arta ɗon e ɗon mi nana kadi goɗɗo sellani wakko sakam mi yaha. Mi arta kadi mi nana yangene waɗa mi wakko sakam mi yaha. Mi arta kadi ɓooyata inde waɗa mi wakko sakam mi yaha. He en nani nder histoire uji waliyaɓe men moƴƴuɓe, mayiɗo de debbo sene duwoniyo ɗum ya tawno yaada e yamirore. Sa yadani e yamirore a lorat hoorema, lora mayiɗo wona. Deke firti hande ko eɗen lora mayɓe men, sabu majorité ko ɓuuri heewde yaadani e worɓe mumen, teni kadi heewɓe mbaynotako ina tan jaaha tawde gone dewle.
mbiyata paami ko duwaw ene hersini somi yahani kono jewmi ƴeewata ko lorata hoore mum ko e ko lorata mayɗo o ko. gartiren koye men e waynade. an gorko saɗa yaha wayno joom suudu ma. joom suudu ma ko ɗo paami galle kaari en paami walla boutique paami walla grand place paami. so tawi neɗɗo ari ɗon e namdo ma walla wonko kewe galle he walla ɓe dañima haaju debbo o ne andi to joom galle mum yeehi. annene debbo kala ɗaɗa yaha takkusano yo joom galle ma andu. neɗɗo gooto nangiraɗo e wuro ko ustiɗo kono ko ustiɗo ko gonga yimɓe fof gandi ko ustiɗo saabu omo yahanno e cuuɗi safaruji omo heɓa leɗɗe beele o wawa dañde haqqille moƴƴo. yeehi ha yetti won nokku o natti ɗoftatɗen leɗɗe o wonti ustiɗo kono ko ngelɗo ko ganduɗo yimɓe. kadi saɗa yewtida e makko sa wiyama o ko ustiɗo wiye mbiyata wona gonga kono to banggue tekke makko eno wayni a andat ko ustiɗo. kadi wuro ngo fof ne andi ko ustiɗo saraji wuro ngo fof ne andi ko ustiɗo. gorko goto wayni joom suudu mum mboɗo yaha wuro tel wuro ngo noon e wuro mabɓe ko 3 kilométre. o ari hawo yettingon wuro o tawi ɗon sehil makko gooto mo andi tigui rigui e galle mo ari o ɓe goni yewtidde hawre sehil makko o nodda téléphone wuro manggo to won musidɗo mum gooto ene waɗi accident ne adda ɗon tene onne kanko ma andi on. ay kamɓe fof ɓe ƴetti ɗon oto ɗon e ɗon ɓe jeehi wuro manggo to. nde ɓe jetti toon ɓe jeehi hôpital ɓe calmini on oya faati wuro men kanko mo ƴetta oto mo arta neɗɗo mo heewani o yiimo e ngoɗon wuro ñande hen kañum ne yeehi toon yiimo kono kanko yiyani on yiimo yeehi ha weete mum on nde arti wuro ga ari galle mabɓe salmini gayni kanko gorko omo jodde joom suudu makko o wi kaari an hanki mi yiima wuro tel o min a yi kam to tan on futinimo guite te noon haalnani debbo yeehi toon o haalnano debbo o salmini sehil makko o yalti wuro ngo yano 3 kilométre o yeehi ha ko ɓuuri 15 kilométre o haalnani debbo wi jaam an hanke yeehino ngon wuro o wiya ha mi yeehi toon ko haali ko gonga. ɓayde o wi noon ko haali ko gonga ni woni gorko fillani debbo ayi sinno o yiino gorko o e banggue goɗɗo ɗo fewani o wawno haalde ɗum adda kerej. ɗum waɗi noon neɗɗo kala ɗo jaaɗa sarti haalan joom suudu maɗa. joom suudu hanema yaade wayno joom galle maɗa paaɗa ɗo ndiw toon sikki sakka e dewgal mon gandon kala nde sikki sakka are dewgal mon hoolare gasi. ɗum ganden ɗum musidɓe teddu alay sago mbawen famde ɗum. kadi dewle men ɗe ko fuɗɗode haala mawɓe ɓe yo gartu e peewal wawde tambade dewle ɗe mbasa tambirade ɗum ɓerɗe e mette e heedande kaari walla heedande kaari. neɗɗo ko mbawɗa wonde pop haal gonga ko mbawɗa wonde pop jogo gonga ko mbawɗa wonde foof rokku conseil moƴƴo rokku orientation moƴƴo faade sukaɓe saaha foof rokkuɓe waajuji moƴƴi rokkuɓe orientation ngaji moƴƴi. enenne sukaɓeɓe ganden en mbawa yaade gaga mawɓe ɓe dewgal ne teddi ne muusi. a woni an tan gooto a ronki wuurdude e hoorema an tan gooto a ronki wuurdude e ɓandu ma a ronki muñande ɓandu ma a ronki muñande wonki ma a ronki muñande hoorema saka goɗɗo a tottama gorko muñan hoorema muñana joom galle ma sabu woni yimɓe ne ngoodi hay soɓe kaala so ɓoyta ɓe kaaɓat walla joom jooɗo ha ɓooya haaɓana hoore mum wona walla joom jooɗo ɓoy tikkana hoore mum sabu jooɗotoɗo mo waddaka haydara tikka wotti hoore makko o tikkani wona joɗɗa ha ɓoy tikkana hoore ma ha ganca lootade tikkana hoore ma ha natta yidde ittude cegeneji ma tikkana hoore ma ha natta yidde fembude waare ma ni yiiɗa yonnade hankkadi ganca hoore ma oɗo henna donkuɗo muñande hoore mum so rokkama neɗɗo goɗɗo wawa muñande ɗum. alay sago dokkeɗen orientation ngaji moƴƴi goto e men kala jangga muñande hoore mum jangga muñande goɗɗo o muñana joom suudu ma muñana joom galle ma muñodiron
ɗoftodiron kormodiron dokkodiron orientation ngaji moƴƴi goto mon kala wallita goɗɗo e peeje ɗum noon arata koto suuɗo ala saabu saaha men hande o ko saaha suuɗo debbo waɗata hunde gorko tinani won rewɓe mahaɗa ha gayna taw gorko tinani cooda leydi ha tan gorko tinani cooda kanŋeji gorko tinani cooda ceenuji gorko tinani par ce que wona gorko rokkuma haalis kala ko gorko rokkanima rokkuma ko doole ma walla peeje ma walla tontinma a soodaɗa ha gayna tintinani joom galle maɗa aɗa wawi tintindemo min noon mboɗi sodde ɗum kono noon ko coodami go dañmi ɗum ko ɗum walla ko mbannomi tontin ko ɗum walla min de won ko joncannomi banggue seeɗa woni ɗum mboɗi sodde mbaalu walla mboɗi sodde nagge kono ala suuɗo heemen mofto banggueji goɗɗi heemen saaha fof ɓoccito arta ha e joom galle walla joom suudu ma gorko ne sooda galle debbo mum tinani sooda puccu walla sooda hunde debbo mum ala ko tini par ce que enen ndendi ɓayde ko min resma adduma e galle o koye galle he gonɗa enen jibini sukaɓeɓe komi jaaɗo raddoyde ko daddoymi ko mine ma ndendi ɓayde ko mine ma ndendi mi andinte ko daddumi ko somi addi ko ni mbatten annene sahaɗo ɓoccito dadda gadda debbo andinam suuɗo wasa wonde hakkude men so wonani ɗon tan kooloɗami hoolema moƴƴinen gonka meɗen garen e ɓataake kamniɗo mettuɗo oɗo hen ɓataake ko heccanki o yetti kam kono koma goymi garanema ko joni inchallah oɗo hen ɓataake mo jiɗɗen arde musidɓe tedduɓe aduna hande o eɗen mbawi wiide cehilagal woodani woodi ko yaadiɓe e haaldiɓe kono cehilagal woodani oɗo hen musidɗo gorko o dañi hunde mettude hamnide o ronki dañde noon no haaldire debbo e sehilaɓeɓe eɗen gandi neɗɗo ne jogui faiblesse woni worɓe ne goodi aɓe jogui faiblesse mi rokka moon faiblesse gorko kala gorko e nder whatsapp mi hokka moon yeru tan e nder whatsapp aɗa salmodira e debbo e whatsapp less walla ni aɗa haalda e debbo e nder dingiral e nder haala makko kanko debbo ko haalata ko aɗa tina hen dakame hoore ma aɗa jogui faiblesse walla tina hen beelema aɗa jogui faiblesse walla to banggue privé debbo nelduma natel wiya natel wona ha ɓuuron famde walla won nelduma puppeyel tokosel ne waɗi ɓernde walla ne nodditi yidde walla wo haalanma audio min no mboɗo yinma tan naata ɓernde ma ha ɗeɓa wade no gonduɗo e makko ni aɗa jogui faiblesse walla debbo wanma audio less oɗon kalda tina hoore maɗa aɗa heeɓa beelema e nder haala taw ko kalton ko fatani e jokkodiral hakkude debbo e gorko to banggue ɗen fannuji ha jiiɗa an hoore maɗa yortinde woni konngudi faade makko aɗa jogui faiblesse on gorko so renaki kala debbo mo heeɓi o leldoto e mum hay soko bañi ko debbo so rentaki kala debbo mo heeɓi o leldoto e mum ko salte mo jogui faiblesse bonɗo ɗum woni ko ara wiyata ko muhtaji ko neɗɗo joguiɗo faiblesse on ko salte kala mo heeɓi o leldoto e mum so heeɓi joom suudu ba makko wawi wonde e mum so heeɓi joom suudu kaw makko wawi wonde e mum so heeɓi joom suudu miñiko walla mawniko walla guiƴiko walla sehil makko o wawi wondude e mum so fewntima tan wawi wonde e mum o ɓenne gooti ko faiblesse mawɗo woni ɗon sa andi ɗum an ene ma ko an taktoto hoorema en jogui woni rewɓe ne aɓe jogui faiblesse mawɗo woni worɓe ɓeɓe jiyata tan ɓe donkan nangude koye mabɓe gorko so haali o tina e nder ɓandu makko haw watta tinde e hoore makko haw wayno jiɗɗo kanko hoore makko e yettade gorko o walla yaltinde ndiyam e makko ko faiblesse omo wona desaɗo
on wona ceeraɗo mo wona kadi gonɗo e dewa wona ni mo meeɗa reseede no gorko woni ko noon debbo ko kalnami on ɗo henne koko psychologie mawɗo kettuɗon on debbo sa resi ɗum andumo ganda faiblesse makko mbawa hewde e makko hade woɗɓe battude nawdemo taw ko faiblesse makko tolni on so yettimin mbiyen caga mbiyen kaari ko caga moye follelde ɗo towna wona wonde caga ko faiblesse ne woodi gorko mbaɗo noon no waga debbo ni no debbo o no gorko ni wona kanko noon gorko ɗo henne ko ɗum heftimo debbo makko ne jogui téléphone debbo ne waɗi code téléphone makko ne waɗi code hande no koɗuji goniri e téléphone ngaji men kala mo jiiɗa téléphone ne waɗi code gorko ne tuumi debbo mum suusa haalde par ce que kañum e hoore mum téléphone ne waɗi code debbo mum haalata sene haala ko ngunu so noddama moggino sene waɗa audio moggino sene waɗa audio usta ha heddo seeɗa ɗakkay nofuru mum ne jalkino en jiiɗe gueɗe wona gorko o ne waɗa debbo o ne waɗa gorko suusa haal debbo suusa haal par ce que ɓe mbaɗa firti ko hoolari nati aɗa mofti omo mofti aɗa waɗe ɓernde ma waɗe ɓernde ma ko holno dewgal mum fewirta musidɓe teddu fewata ala gorko yo andu code joom suudu mum joom suudu yo andu code joom galle mum téléphone ɓayde ko téléphone mayde e gurdam wondi ñaw e gueɗe kala gondi téléphone ma ne waɗi code ne waɗi orange money ne waɗi weef ne waɗi gueɗe goɗɗe ne waɗi sirluji maɗa debbo ma yo andu code téléphone ma annene ganda code joom suudu ma so waɗi accident o ronki haalde walla wonati kooma walla ana waɗi accident walla mayde heftima walla dañi AVC o jagga téléphone o yaltina koɗo o tiro haalisa o safrirma wona walla o itta contact cakkitinoɗo e ma ƴeewe ko yanema ko accident walla guyka hol cakkiti noddude ma walla holko heftima wona neɗɗo yo ƴeew ko nafar ɗum ko ƴeew wasa ƴeewde kene wiye ne weltina fitta ɗum joni ko hunde bonde ganden koɗuji men ɗi guitten bandiyagal e téléphone aji men ɗi haydara ala ko woni e majji photo momtu so photo moftata momtu so vidéo momtu holmo yeɓata pornographie yimɓe fo ne jeeɓa so ɗum ya google tappa jeeɓa sa gayni ɓenna jaaha holko moftata photoje ɓalli ɓoli walla terɗe janane e nder téléphone ma ha rokkuma probléme pourquoi momtu sa andi aɗa jogui faiblesse ko ɗum jiɗɗa yi sa yi a gayni momtu a waɗi message a gayni momtu a windi ɓataake a gayni momtu téléphone ma yo code maɗa o yo neɗɗo galle mon andu anne andu aduna sirani mayde e cellal e rafi foof wondi kanko oɗo henna musidɗo gorko meeɗa fuuyi téléphone joom suudu makko kono Allah ne waɗi mo hooli debbo o kadi o tinani caɗele hakkude makko e debbo makko ɓe tinani e nder ndeɗo henna hitande e nder ndu lewru walla lewru maydu ndu jaafoɗon lewru mayduɗo henna ndu ko lewru août koye mayru ɗum waɗi Allah waɗi ñande hen o dawi guese o arti o heeɓi o lootima o gayni omo dow leeso leli saabu artirimo ko ƴiwonde ne toɓa ne waɗa baade debbo o yaltini comci ne wuppa boowal kono noon ɗo debbo jooɗi ɗon ndiyam memata ɗum aɓe jogii ɓinguel dewel ne yaara e duuɓi 4 debbo ma heɗo audio gorko ma heɗo kalami ko sehilaɓe ɓe ma keɗo o meeɗa fuy téléphone joom suudu makko ɓinguel ngel noon no yaltirta e ndiyam ni kanko gorko no yiɗiri ɗanorade ni e debbo no yiɗiri gaynude wuppude ni debbo haaɓi itti téléphone mum itti koɗo toti cukalel ngel ene yeeɓa e nder youtube nikeji cukalel ngel naati nder suudu tawi toon bammum leli sara bammum ne yeeɓa nikeji ha ɗanori baba o noon jaggi téléphone o itti nikeji ɗi haqille are mum kisa yo daror téléphone joom suudu mum ɓayde meeɗa wat o naate whatsapp nde o naate whatsapp omo jogui sehilaɓe 3 e nder wuuro makko he e nder wuuro mabɓe ɓe wottoto ɓe o yardata ataye ɓe o wirditta jama ɓe o yewtitta ɓe o jokkodiri sehilaɓe 3 ɓe pap ne jaada e debbo makko
o tawi goto mabɓe o jooji ha mbayno leydi. tene ko debbo haaldata e o sehili goo wona ɗum haaldata e oga, ko haaldata e oga ko wona ɗum waddata e oga. rendez-vous ji ɗi ɓe dokkodirta, balɗe ɗe ɓe gondi, e gondigu ngu no wayi, e beelema o no wayi, e commentaire ɗi mbaddata e audio caggal lelde nde so arti galle. pap gorko heeɗi ha ɓooya nottiwode munji, o yalti whatsapp o joƴƴini téléphone debbo o. ɗum nanguimo kawis ñalawma o, yi ha hiiri, sehilaɓe makko hen ɗiɗo gaari ɓe jooɗi, debbo o addi barrade ne ammira, omo laara kamɓe kala ɓe jewta, o laara debbo o laara sehilaɓe, o laara hoore makko, hunde hawamo musidɓe tedduɓe. teni ko rayal ayni wo yiiri ɗum. jammari o ronki fewnitade, debbo wimo ko woni o wi haydara, ɓannam ɗum musata, weeti o fawgi, o yeehi dispensaire ngam safroyade. musidɓe tedduɓe, wontinim pawgal bongal, koye ɗeɗo henna balɗe heccanke o haalani men haa ɗo, o haalnani sehilaɓe, o haalnani debbo, kono soɓe keɗima audio o maɓe gandu no yaari. ɗum ɗo henna kala noon musidɓe tedduɓe, ko wasde andude faiblesse joom suudu mum e faiblesse joom galle mum. won faiblesse mo joom suudu ma jogoto, andu o sa renaki gorko goɗɗo ne wawi waddemo kala ko wela ɗon e ɗon, hay saɗa jooɗi aɗa laara. gorko mane won faiblesse mo jogoto, andu jomin ƴeewa holno mbawirta wawde moƴƴitinde gurdam mumen, woto bonnande koye mabɓe dewle mabɓe, walla bonnaɓe gurdam mabɓe. gandata faiblesse ne woodi, jiya debbo o ferguito, kadi ruto o ferguito haw timma ɓiɓɓe nayo walla ɓiɓɓe jeeyo. ko faiblesse, wona yiddemo ferguitade, ko faiblesse. konngel gotel ne wawi lelnudemo, gorko ne woodi konngel gotel ngel debbo haalantamo ene wawi widde poos makko ha laaɓa, ko faiblesse uji. ɗum so wonema an gorko yo joom suudu ma andu, so wonema an debbo yo joom galle ma andu. ƴeewon feere, ene wawi taw ne safro, walla keewa e joom galle ma, walla keewa e joom suudu ma, wattu goɗɗo homtudemo bonna aduna mon. oɗo ɓatake mo kalɗen joni joni ko musɗo, ko mettuɗo, kono ko ɗo kaɗeten. caggal menen en gandi ɗo humtoyi wona, kono ballen waɓini orientation ngaji moƴƴi, saabu ɗum ɗo henna neɗɗo ne wawi moftude ɓernde mum ha wontan ɗum joni joni AVC. ɗon ɗo heɗoto audio ji ɗo, o fawgi ɗo, tension makko ne wawi ngabbude o maayi joni joni. ayi wiya o maayi taw debbo anda ko yi ko, taw debbo anda kañum warimo, sehilaɓe mbarimo. ɗum ne heewi hande, sehilaɓe bonnuɓe dewle hande ne keewi. ene woodi hande wiyeteɓe ko sehilaɓe, ñallata ko noddude debbo ma ne pilma koye men, e nelda joom suudu ma, joom suudu ma ne filma hoore mum e neldaɓe. teni ɓe jindira e ma, kadi ɓe jewtida e ma, ɓe tappodira e ma kelle. ɗum waɗi noon aduna o ko aduna caltiɗɗo, ko aduna tunwuɗo, ko aduna niɓɓiɗɗo, ko aduna kamniɗo, ko aduna nefniɗo. ɓattodiren e dewle men, jewtiden. gorko kala ko mbaɗɗa sa ari e haalde joom suudu maɗa, joom suudu kala bawɗo latadema caysiyagal sa ari wona bonnidde, yettin joom galle ma. hay soko bamum joom galle ma, hay soko kawmum joom galle ma, hay soko miñum joom galle ma, hay soko mawnum joom galle ma, hay soko sehil joom galle ma, datirma caysiyagal, haalanmo kaliramo no fewiri, ene natirta nofuru makko e dow peewal. deeƴe hen wo anda ɗum, annene ndentoɗa. yo Allah won ballo. so buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñje ɓataake men dewle, musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar, ketkimala ki jaam, yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe.